Heɗitoɓe Koda Radio International Assalamu alaikum. Barka mai wakati rende, barka mai fotugo be man handar taskaramji Koda Radio International. Sudu radio waɗaɗum ngam fulɓe, ngam handituki fulɓe, ngam yariki ɗengal fulfulde yeso. Dar taskaramji Koda Radio International. Min da wondi be nanta ko baruji duniyaro. Imananta rahotoji amin iga diwal fere-fere nder lesdi Nigeria imananta lesɗe yasi. Fundar taskaramji Koda Radio International. Inde am Jamila Jibrila Dikos jagin mon laɓangal taskaram ka yalinta monon ɓeddan sautu gumbar rediyoji moɗon titanta wakkati rande. Aranni hami surgina mon Umar Aliyu benanta fasira ko baruji duniyaru hande. Aran ndako e kubaruji ɗin. Nder kubaruji lesdi Nigeria on nanan ballo ardiɗo lesdi Nigeria Alhaji Kashim Shettima dilli lesdi America ngam wakiltugo ardiɗo lesdi Nigeria ha moftorde lesɗe Africa be America. Nder kubaruji lesɗe Africa bo on nanan ɗum ɗo doggina cuɓi ha lesdi Chadi hande. Nder kobaruji lesɗe duniya luttuɗi bo on nanan lesdi Israila umri ummatore Palestine wonɓe ha fattude Rafa wurta iga nokkure nden. Jotta bo nda kubaruji ɗin ɗi fumaji. Ballo ardiɗo lesdi Nigeria Alhaji Kashim Shettima ɗacci Abuja yago berniwol Dallas lattingol nder diwal Texas ha lesdi America ngam wakiltugo ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu ha hawrinde ardiɓe lesɗe Africa be dental filoɓe lesdi America. Hawrinde man waɗetende ha babal moftorde K. Bailey Hutchison Convention Center ha birniwol Dallas lartan shanu jahol yeso filu hakkunde kompaniji lesdi America be lesɗe Africa. Nder ardiɓe lesɗe Africa tammiteɓe ha moftorde majum wodi ardiɗo lesdi Liberia Joseph Boakai be ardiɗo lesdi Malawi Lazarus Chakwera be ardiɗo lesdi Angola Joao Lourenço be ardiɗo lesdi Botswana Mokweti Masiri. Ha yake moftorde man ni Shettima waɗan jawabu wakkati hawrinde man ye'ititta lamaru majjinki cede gomnati wakkere waddanki ummatore kuuɗe ɓosinoje ngendam be sha'anu ndemri jamanu ngam fesinki nyamdu be hutinirgo kuɓɓirɗum ɗum waddata wayluki jamanu. Ɗum ɗo tamma wartuki Kashim Shettima ha Nigeria ɓawo timmingo moftorde man. Soje en lesdi Niger heɓi nasaraku nanguki saggarlejo kastaɗo andiraɗo Kacalla Maidaji gannuɗo ummatore diwal Sokoto. Kacalla Maidaji hosi kombi duuɓi 10 ɗo wanni ummatore be kuuɗe ɓaleje bananta nanguki yimɓe ngam cede, wuluki gure, mbaruki ummatore ɗunde wakkati go'o hawtade be yowanki ummatore jomorgol. Sangere Kacalla ɗo ha Woyla Funa hukuma pamara Ilela nder diwal Sokoto. Ha o haɗi ummatore gure ɗuɗɗe bananta Tozai, Sabon Garin Darna, Tudun Gudali, Gidan Hamma, Gidan Bulutu be gure tariɗe nokkure man fu. Nde tummude maako heewi o ƴaɓɓiti kerol Nigeria o nasti lesdi Niger o wujjinayi. Ha ton on bo soje en lesdi Niger ɓe fortani lamaru majum nangimo. Ummatore lesdi Chadi ɓe handani suɓugo miliyon 8
ngurti ngam suɓugo ardiɗo nder yimɓe 10 dariɓe ngam subtego ha cuɓol ardotoɗo lesdi ndin keso. Cuɓol bo ngol waddata ragare gomnati soje'en ko hoosi duuɓi 3 ha lesdi ndin. Danɗe cuɓi feere heɓi dasital ha omtuki bananta be awayel gotel, amma kadi ardiɗo lesdi ndin wato Muhammad Debi suɓi ha njamena lamorde lesdi ndin. Ɓaawo suɓuki on Muhammad Debi wi seyake be heɓugo hebbitina alkawal lortingo lesdi ndin dow laamu demokradiya bana no efti alkawal. O timmitini be wi'ugo jotta kam luttani ummatore Chadi suɓa ardiɗo mo ɓe ngiɗi. O timmitini be wi'ugo jotta kam luttani ummatore Chadi suɓa ardiɗo mo ɓe ngiɗi nder ardiɓe ɓe ndari ngam subtego. Ɗum ɗo tamma andingo wattamcuɓol mai on yande 22 lewru nduɗo. So ni ɗum heɓai keɓɗo nasaraku darnde go'o ha cuɓol ngol ɗo bo ɗum dogginan cuɓol ɗiɗaɓol hakkunde yimɓe ɗiɗo ɓurduɓe heɓuki limgal nder lewru darotondu wato June. Isra'ila umri ummatore Palestine joɗiɓe ha fuuna fattude Rafa wonde ha gallure Gaza ngurta igamare. Umrore man shafi ummatore ko hewti 100,000. Isra'ila sakkinani ɓe ɗareji ɗi andini Palestine en majum fa'ora gallure Khan Yunis be Almawasi. Ha Isra'ila man wi nokkuje man on tan latti babe danugo yonki. Amma kadi mobgal kawtal lesɗe duniya wi yarugo kippol ha Rafa nokkure nde Palestine en ko hewti 1,000,000 waddanan ɓe masibo mangu. Ko hanki Isra'ila yari kippe be piroje ha fattude Rafa man. Ha kippe ɗen bari yimɓe 19 nder maɓɓe ha be ɓingel keccel ngel hewtai asawere. Nonnon bo Hamas yarani soje'en Isra'ila kippe. Ha kippe majum bari soje'en Isra'ila 3. Kerol kubaruji ɗin gonde be taskaraji amin luttuɗi. Minon ka wala ko min poti min mbi'a ay on arti on timmini Kode Radio International kam sey yettore tan, sey yettore. Allah accu on, Allah wallu on, Allah hawtu hoore meɗen, Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. A yettama Umar Aliyu wanda wondi be nanta Kode Radio International. Miɗo nana belɗum heɗitago kubaruji Kode Radio International ha kilohas 7,255 daidai jamdi 8 yahango 8 e reta jamma agogo Nigeria, Kamaru, Niger enanta Chadi. Non bo jamdi 7 yahango 7 e reta agogo UTC. Daga ɗo Kode Radio International. Sudu rediyo waɗaɗum ngam fulɓe. Miɗo yela fulɓe meɗen on ɓeddan sautu gumban rediyo mon ngam heɗutuggo Amat Arab Abubakar Azare hautade benanta taskaram koɗo kode keɗe jam. Ummatore keɗitortoɓe laroɓe Kode Radio TV International ha ɗo Abuja, lamorde lesdi Nigeria. Hande min jaɓɓake koɗaku mawɗo on nanay inde mako adde koɗon sembo itine jone gamma keɗitoɗon laron hirde nde min dogginirta hande. Aram Modibbo jaɓɓama. Allah reni mi jaɓi. To laroɓe be nanoɓe Kode Radio International ɓe mboyi nanuki ɗemgal Modibbo mo min gondi joni, amma non ma wala goɗɗon ni en gi'ay hamo ɓedda andinki inde mako bano ne ɗum wowi. Inde am Ahmadou Soukayraju,
poondowo windugo fulfulde. Si mi wi'a poondowo windoɓe no keewi, min komi poondowo noon foti mi fonda foondu am ngonu ko fottuɗa hunde wonde foti bo ɗum latto ɗum ma ɗum musɓi hande ko wi'e boofi. To min mi neɗɗo lesdi Cameroun, miɗon huuda ko larani kuuɗe pulaku e fulfulde, ba anduɗen miɗon huuda e radio kode bo ko ɓooyi. To bano keɗitoɓe nanoɓe kod radio international nani seɗɗa nder komo henditani min jotta, to wala aybe e min ɗon mbi'a on andi Modibbo emo nder windoɓe, ko bo mi'a hanko ma woni yeeso yeeso nder windoɓe ko larani kuje ɗuɗɗe. Hande ko wonko keɗitoɓe ko laroɓe kod radio international keɗito haro maɗa wiki ko won gimi goɗɗi ko goɗɗum ni feere keson ɗum gaddanɗaɓe? Naam, ndeyato mi yalɗino ɗo mi waddino gime goɗɗe ɓaawo fotugo am mi lorɗake e yimre wonde fahin hesre. Yimre nden kayre wiyete yimre maren ko kuwen. Maren ko kuwen. Maren ko kuwen. Dole sai maren ko kuwen. Ngam ɓi adamajo o taka non wala ko o huwa. Wani to hemima ɗume waɗi binduɗa bindol ngol ko bo jimingol? Naam, ko waɗi bindumigol ni yiigo caɗele ɗe en mari nder leñol, nder ummatore, nder lesdi walla nder leyɗe, ko fooɗi caɗele ɗen fuu kuje ɗiɗi ɓuri sembuɗugo ha watu foɗango en caɗele: soyde jangde e soyde margo ko huwa. Gimi am aran calmino ɗe mi wolwani jangde ko ɗuuɗi, yimɓe katta janga. To joni bo mi lortake miɗo wi'a yimɓe mara ko huwa, ɓawo a jangi sai mara ko huwa. Ngam fannu goɗɗo wala ko huwa, woɓɓe ngaran halluɓe naftira e maako ɓe pooɗa hakkilo maako e kuukon gokkon pamaron kon nafata, ɓe njaha ɓe jollamo e kuuɗe goɗɗe bonɗe, kuuɗe goɗɗe ñidduɗe, kuuɗe goɗɗe cankitoje nokkure, kuje goɗɗe cottinoɓe joni jam e nokkure. To en daari sukaaɓe meɗen taweteɓe nder ko waɗete en ɗon andi en funa so to en limti en tawan ɗum woɓɓe on ɗum heedi yeeso ɓeya ɓen ɓe nangata, heɓe gerɓa sukaaɓe meɗen ɓe jaha ɓe mbaɗa mononda, ɓe mbiya ɗum leñol kaza waɗi ɗum. Ɓe woodi woɓɓe heedanɓe ɓe ɓaawo, ɓe woodi jagorɓe sikki. To e ko foodi ɗum soyde jangde e soyde margo ko huwe. Nden kam kadden en fuu ballotiren, gila enen baabiraaɓe, gila gomnati moggal lesdi, gila hande lesɗe yaasije wiyete international community non wiyete, ɗum fuu ɗum hawta ɗum wallito yimɓe keɓa ko kuwa. So laatake yimɓe ɓe ɓeɗo kuwa kuugal, ɓe keɓi koɓe kuwa bo bo ballite neɓɓe dow ko ɓe kuwata ɗum. To hadde ko ɗon bono iri kuugal ngale hani ɓe ngaɗa ɓaawo ɗon iri wallinde nde ɓe tefata diga ley fulɓe. Kuugal kam so en mbi mare ko kuwen kam wala kuugal hetangal sengal, moye fuu nanga ko wawi. Kuuɗe no ɗuɗɗe ɗen en potayi en fuu mbi'en en kuwan hunde hoore. Ko moye to dillirta en andi enen kam ko pinɗen tawɗen bana konngol Cheikh Ousmane Bi Fodio o wi en jangen nduren ndemen. To accu ko larani durungol e ndemri, sana'aji goɗɗi ɗon ɗi juuɗe, ɗiɗon baagi, ɗi ngala keero, zamanu waddi. Ko zamanu waddi fuu sai en laato en huwoɓe, wonai sai en yeru ɗo mari ɓiɓɓe yago 10 yago 20 ɓe fuu ɓe mawni ɓe sukaaɓe. Naam, en ɗum no bolwana fasotoɓe. Nde ɓiɗɗo debbo o noddi hande fasowo on, sai o rowan mo nder wolde Hausare wiyata mo giɗo am toy gonɗa? Sai fasowo wiyata mo min ɗon ha nokkure kuugal.
kuugal nokkure min kuugal tawi ɗum iri kuugal min ɗon kuwa to min ɗon ha nokkure kuugal ñiddungal to woɗungal sey ɓiɗɗo debbo ko wiyatamo to giɗo am Allah rokkama sa'a ha kuugal ma Allah renama Allah wartarama jam ɗum anda ɗum kuugal ngade to ɗum kuugal tan o wimo ayi hanko pasowo kam hamako ɗo fu ɗum kuugal on nonni hamako kam ɗum kuugal foti laato ɓiɗɗo debbo man ɗo ɗon andi ko huwata man ɓe andutirɓe foti laato bo kañum kam anda oɗon yaha tan o yahan wuro maɓɓe ko o muñowo o rokkamo seede o hollamo sonnamo hande woyaji nawɗi haya fo moye o anda ko huwata foti laato noon to kañum ɗum ma funa yi ɗum kuugal to kan waɗi mbimi kuugal bo kuugal laaɓngal kuugal gerdagal to kuugal nam to a wolwani dow ko fitinɗa hakkilo maɗa dow noddandu du gimol arandewol gimol ɗiɗaɓol hangol dow ɗume ngol fitini hakkilo mi yiɗi woɗɗinen e woko sendiri gimol e gime so a wi gimol ɗum gimol mangol fiire hanjum wiyete gimol so wi'ama ɗum wiyete poem hanjum ɗum wi'e yimre walla yimre e gime gotum ɗum wi'e yimre ɗum wi'e gime non ɗum woni to e gime kam ɗuɗɗe mi fotani wolwona gime ɗen joni gam donc ayi gime ɗiɗi wolwante a wolwani arande gimol arandewol jommi amma gime ɗe mi wolwani haala andal ɗe ɗuɗɗe wona yimre hoore ɓurna gimi am fuu ɗe wolwani haala andal ha ko saali en ɗo andi no yimɓe ɓuri andugo woni no dandu am dow fulɓe hani ɓe jangoya jangirde diina e duniya fuu yoɓe kawtoya hayre ɓe ɓuri andugo to en wolwanino haala jangde en calake joni ɓe wolwana haala mara ko kuwa mari ko kuwe hanjum ƴammami tunda a waɗi jawabu dow ko larani mara ko kuwe en pitanayi ɗiɗaɓon ngol to ayi en koosi wakkati dow ngol hannde kay mboweten ngola kay calake en ɗowanake ngola en mbowino e haala magol joni men caalide en calake en garti dow goo bisimilla tawi ngol tawi gopta haala ko tan ayatama Ahmad Arab Abubakar Azare on heɗiti bor fami halne bannan debbo fula ko jaati min Haruna aɗa andi seeno so wiyama seeno tan a haali haala nokku to ndiyam tiiɗi par ce que sa ƴeewi sakiraɓe amen seenonkoɓe heewɓe eggi naati Burgu naati laamu Côte d'Ivoire laamu Sikaso hono saabe so nungu heddi tan ndiyam tabtita e ley leydi ndi ɗum laatimi maire min daari projet million ngaji temedere e capanɗe jeegom e jeenayyi 169 millions et quelque waɗimi financé hono maaro hono weenu e ley weenu nu min waɗi hen ɓulli pour que hono daabaji pulako wawa wona e ley seeno wasa eggude yaha Burgu na naata Côte d'Ivoire weenu nu na wawi heddirade ndiyam lebbi jeeɗiɗi million temedere e capanɗe jeegom e jeenayyi e ley ɗum bannan debbo yimɓe haalta haala ɗum noon pourtant image ngaji mawɗum yalti e radio Mali e télévision Mali image ngaji muɗum na ley YouTube fa hannde million temedere e capanɗe jeegom e jeenayyi ko waɗimi hono nayi pulaku no heddirto keeɗum commune Ngonkore tawa eggadi naata leydi Burkina na leydi hono wiyete Côte d'Ivoire déplacé en adiɓe warde Bamako ɗo ɓen yo déplacé en Koro wakkati ɓe war ɗo ne min e mawna gorko Idrissa mi noddimo min jeehi toon mi itti million gooto e bootoyi capanɗe jeegom maaro jaami hokko min ɓe wiya mi yiɗa fulɓe ɓe ɓe haalta haala ɗum ɗiɗɓel muɗum galbal jamana ɗo mi immike ɗo yaami ñaamidomi e sakiraɓe am wakkati lewru Ramadan ɗum wiyete rupture des jeunes mi jeehi toon mi jaɓɓike ka faa gasi mi hokkoy toon bootoji temedere maaro galbal ñamana wadde min defiɗo ñamduji faa keewi min watti e mobilaji ɗo e sotramangaji min naɓi toon min ñaamiɗi e sakiraɓe meɗen ɓe tatibel muɗum sakiraɓe meɗen doguɓe laamu Koro laamu Bankas laamu Douanza so wari ley gelni mottini
min jehi toon min kokki toon botoji 400 ɗum min kokki ɓe to motti ɗum yalti e télé iɗo e ley YouTube du sakiraɓe meɗen haala ɗum caggal muɗum déplacé e mbeɗen wonɓe bankas min jehi toon min kokkoyɓe botoji 100 maaro e ujunaji 100 yalti e télé na ley YouTube image muɗum sakiraɓe meɗen haala ɗum au contraire ne min naɓi maaroji ɗi tonne sakiraɓe woɓɓe wi botoji 100 ɗi hokkoymi ɗin yo jabbe e malfaji on ko waɗi mi yaami hokkomin pulako ɗum ɓe haali ɗum tateji fuu ɗon sakiraɓe meɗen haɓɓe ɓe wi botoji 100 ɗi hokkoymin fulɓe bankasi ɓe wi jabbe e malfaji on ko waɗi min e ley botoji ɗi yaami hokkoymi toon e pulako maaro wala ley hen mais sakiraɓe meɗen fay goto notake caggal muɗum déplacé meɗen hono won sukaɓe meɗen nangaɓe so joppa ndaɓa tabtal pulako mi jehi toon ƴeewo min ɓe hokkumɓe ujuna e 100 tabtal pulako toon siège tabtal pulako toon sukaɓe meɗen nangaɓe e ley base on so wadda ɗo so yoppa ɓe waɗa déplacé ɓe naɓa siège tabtal pulako toon mi jehi toon hokkumɓe ujuna e 100 dikku e junngo honorable Dickou Diadji on ko tummumi hokka ɓe fay goto hanta haala majjum caggal muɗum déplacé e meɗen wonɓe centre Mablin ɗo woni anniversaire en 2019 ɓettiɗo on min noddiɓe ɓe wari mi hokki ɓe boto e 100 maaro sakiraɓe meɗen haala majjum Ngonkoro wakkati nde baso fuɗɗi no Ngonkoro ni sakiraɓe meɗen fulɓe eggi laamu Jalsagu laamu Tori kañe e egguɓe funnague Ngonkoro wari botoji 100 wonko neldumi a faami sakiraɓe meɗen waɗi ɓe déplacé wari commune Ngonkoro ɗum yalti e télé ɗum yalti e YouTube ngaji fay goto haalta haala majjum Ngonkoro jaati galbal Ngonkoro aran galbal Ngonkoro hono yo pale no leɗɗe no nenno mi jiɓi andir galbal Ngonkoro kaɓano Ngonkoro diyam muɗum ne tiiɗi ñenne luumo so fulɓe wari fa yeeye nayi muɗum so wona ɓe yaha ɓe ƴoogi e ɓulli faa le genni ni siyo ŋaaji ɓe wadde ɓe yarna nayi ɗi mi ñiɓi heen château ñulo ŋaaji 25 wattimi ele galbal ngal hokkumin pulako fulɓe haala majjum mi waawa haalde fof caggal muɗum suudu baaba am fadam ñiɓde Bamako ɗo togo ñiɓmi tofo so ñiɓomi Ngonkoro so ñiɓomi bankas galle am wonɗe Ngonkoro ɗe na ɓuri ɗeɗo galle Bamako abada feyɗe enditake ko woni ele galle am Ngonkoro ɗe wala ele galle am Bamako ɗe ko woni ele galle am bankas wala ele galle am hono wiyete Bamako ɗo wona ko waɗi sona yidde suudu baba muɗum so yiɗa suudu baba ma fuu a watta toon ele ɗum en tant que maire min jaati mi itti miloji 17 e ujunaje 105 yoɓmi impôt commune am mbimi fay goto pati yoɓa impôt dugutigi e 21 commune Ngonkoro yo gelle 21 officiel woni Ngonkoro e ley gelle 21 ɗe gelle 10 woni gelle fulɓe gelle 5 e ley gelle 5 ɗe gelle 3 woni gelle min wiyata daafi en genni wotiri ne wiye condugu ɗum yo genni boboɓe genni wotiri woni genni haaɓe e ley commune Ngonkoro fuu officiel ɗum yaran Lanfiyara ni genni du 1981 malien en dogunoɓe so naati Burkina wakkati tiɗalaji meɗen e Burkina ɗum ɓe wirfi ɓe wari ɓe malien en so commandant arrondissement waɗi ɓe installé Ngonkoro en 1981 genni haaɓe nenne genni haaɓe officiel wotiri tan woni e ley commune Ngonkoro mais sona ɗum kala gelle haaɓe wonɓe toon fuu yo haamo ngaji village officiel kaɗo wala Ngonkoro so wona yara Lanfiyara gelle e amir e nogaye ɗiɗon ɓe amir fuu moto miɗa yetta ɗo miɗa barkina ɗo sakigi am e kaw am hono wiyete Sékou Bari no wonno directeur banque Bessim kañum e honorable Diadje Ba hannde député ñono ñeni muɗum ɓe tawama toon ɓe welti ɓe seyi honorable Diadje Ba kañum ndu wi amiru fuu wonɗo Ngonkoro hokki ɗo ujunaje 10 waɗa coggu essence Sékou Bari tawama toon o wi amiru fuu wonɗo Ngonkoro kanko ɗo o yowi hen ujunaje 10 no ñeni muɗum amiru fuu heɓi moto e ujunaji 20
fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangeyo fulɓe duroɓe ladde ɓurtai jangeyo fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangeyo Allah yo jalla jalalu indema fuɗɗirmin ɓeeda salati ma to laatiɗo kan hammi andema fulɓe duroɓe nder ladde noddanmi kettine fulɓe duroɓe faame ko galanmi fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangeyo fulɓe duroɓe ladde ɓurtai jangeyo inde an woni boba fulaku jimanaymi andite leydi bene ɗo woni to joɗimi fulɓe dottiɓe mawɓe yeeso mon giccimi daga joyre fa hakkillo ɗo to mon ettanmi miɗo nodda fulɓe duroɓe ɓurte jangeyo fulɓe duroɓe ladde ɓurtai jangeyo fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangena en jijaje durande komi ɗum haddayna nder ladde duretenno ladde nyamana kuma kabi sey ladde fulɓe on famina gan sabbu majjum fulɓe ɓurte jangeyo fulɓe duroɓe ladde ɓurtai jangeyo fulɓe joɗiɓe ladde ɓurte jangena dillugol natta e ladde fulɓe mbaylena nokkuje meɗen kiɗɗe fulɓe joɗena joɗoɗen fakollen en gana oɓɓena janginen ɓiɓɓe men joɗoɗen woɗayo fulɓe duroɓe ladde ɓurtai jangeyo Allah hokki en jawdi ni woodi barkena Allah hokki en faamu ko wayte enna toni pullo ana janga ko waɗata ɗonna amma bo ɓikkon fulɓe jande mum yeɓana ey fulɓe waynaɓe ɗumne jandeyo fulɓe duroɓe ladde ɓurtai jangeyo ana woodi fulɓe woɓɓe ɓe jiɗa jangugol kolliti ɓiɓɓe maɓɓe koyde laggugol ko toye fu tawɗamo o ƴamante durdugol inga famino ko woɗi wattuɓe jangugol dottiɓe meɗen mawɓe teddine jandeyo fulɓe duroɓe ladde ɓurtai jangeyo jangugol laatike dole ɗumen anen fulɓe jare sukaɓe jande daga worɓe fa rewɓe Allah hokki maɓɓe sukaɓe maɗuɗi jaraɓe ton jangirde tefanaɓe ton cuuɗi ɓe janga haala duniya e dina Allah yo fulɓe duroɓe ladde ɓurtai jangeyo anen sukaɓe fulɓe acce kulen Allah in alatike gorko haala maɗa ɓe kala in alatike janɗo daranema hano bola in taddima huuɓi dara yettutan Allah idimo hujjata gan sabu riskayo fulɓe duroɓe ladde ɓurtai jangeyo kala neɗɗo reni gonga dellata fu ko nyama to alati jon cusal ko goto wawtama innoɗa fakula Allah laatiɗo hultama wayyo sukaɓe fulɓe bayliteji kuyo fulɓe duroɓe ladde ɓurtai jangeyo wallahi fulɓe duroɓe torramum nunnama ay hanne ton nder ladde kulaku torrama kuma jawdi fulɓe ko heewi wallahi tetama anne ɓillare fulɓe ko tefu annama amma mi noddi fulɓe ɓurte jangeyo fulɓe duroɓe ladde ɓurtai jangeyo ta yahi ton gure ladde sakiraɓe torrama daga cuuɗi fa e gine non bo heɗitoɓe dow darnde hukuma suudu radio kode international mo hawti taskaram kandi Ahmad Arab Abubakar Azare mo wo'itin taskaram Ahmad Arab Abubakar Azare sai nan ta Ibrahim Iromo Daki mo valli mo kawtugo taskaram ha nokkure amin je Facebook be nanta kode international Jamila Jibrilla de kos wiyata moɗon kirte jam numoɗon fulɓe on fu on jarama mino nodda fulɓe Afrika on me jangeyo